الحمد لله وكفى وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الكرام والتابعين لهم بإحسان وإيمان إلى يوم الجزاء. بندرا بجلب شدبة إن سيرتها وصندر بي فسيهم قلتهم في سبيل طلب العلم لا ولتقب القندل من اندي مدن حولين يغي يمب جنجنو بي ابي هتنو ابي رير ان جياكو بل النام نير نتو من جودو يمب من نفندر مدو قندل كلا بريد كويتي الانساء كويتي النصيحة لا بريد مقندن غالي حبورت جيتن تنكو يالا روكين ebe hewno men wiide maande neddo o o mo himmiri gandal o mo daato gandal haqiqa bo o so tawi o mo janga nden kan be hewno jogare ko wiite bik karambul e kayti paski so tawi darto na walere fayda gal la yalta hen goddun nan yalta hen dun don neddo ko moja hakkilo ko wa heddar hakkilo makko be yetta karambul ngol so be yi hunde wadde compliqué ko be wawan nande walla fayida ɓe binda joni noon allah newnani hande windetaki hande allah hokki hen ko portable uji no guel foti famɗude fo a wawi wadde ko posma tan waɗa arrestré ko haalete on waɗa intéressé kono en jiyata ɗum yimɓe goɓɓe ne himmiri ɗum soɓe sikki mataw ɓenunoɓe ene weltinino ko wiyete dabtul ilme walla ɓe juumi kamɓe koɓe kemno ko heɓanɗo kamɓe ɓe jogino tan wawde windude kala ko haalete ɓe windanno ha gasa ɓe huñoɓe winde enen no hande en acci windude ko ari ko kadi ko allah newne ko allah uddutane ko ko wiyete arrestrement o kadi ɗum ɗon kadi so tawi aɗa yiɗi wadde mutaba aɗa yiɗi wadde restrafé ko jangguete ko ronka ha ƴettude portama waɗa arrestré goɓɓe woni ha watani muɗum haqqille par ce que eɗen waɗi constaté wone yimɓe goɓɓe kamɓe ɓe ɗum himmirani ɓe ko wiyete wadde arrestré ko haalete ko wona ɗum noon woni haalaka ko ɗo ko haala ndelaɗo wona ɗo haalede haala allah saaje ɗen dewa hen ko wiyete fawaid ene nawi ko wiyete charhuji il faut winda waɗa intérêt walla winda walla waɗa arrestré e coggal mum kadi wiyeɗa huñoɗa kono e suusa ɗum haal huñoɗa ne ceerno ne jogui autorité jogui droit e dow maɗa kayde o namdittoma kay ko janggatama wona nelaɗo ɓene namnonno o man yadri hal tadruna man il muflis en jengguiɗo kono hande jonde mene so mbiɗo hal tadruna man il muflis wondi probléme e pourtant nelaɗo namdi muɗo saha bamuɗo hombo woni perduɗo oɗo andi ɓurɗo bonirede kono hande sa namini ɗo e dal ɗimeɗe jangguitenɗo addi probléme ɗum noon bandiraɓe juɗe laɓodiri en deeni waɗa intérêt ɓe ɓuuri en wadde intéressé neɗɗo ɓuuri serde ko allah rokkima ko oɗo waktu makko oɗo waktu ma mo joguiɗa o sa felliti feccude maɗa go aɗa jooɗo e ndeɗo jonde ɗe joɗɗone yo tawaɗa himmiri wonɗa janggude ko mbatta e haqqille no fewi beela nafa umma o yo allah famne ya rabbal alamin eyyi ko ɗum waɗi en gayni ndeɗo windande so tawi mi yejjitani wona enen waɗi ko winduɓe deftere ɗeɓe winde caggal nde oɗo dabtu men gasi ɓe mbinde koɗe tadribat ɗiɗo tadribat en jengguino ɗum almahabbatu hiya aslu dini ko wiyete gilli yidde woni aslu dina ka saabu nde allah yiɗi nelaɗo mene mouhammadou alayhi salatu wasalam faba taasahu li risalatihi ala nelim o bi fadliha hattata koyte yidde la tasihu l ibadatu hoko rewi hen o karay ko holko rewi hen bandiraɓe joɗi hedɗi hono rewi yeesona hono wonno uskuru dalili ala dalik wayne winde ɗe kamɓe winde uskuru janto a dalila mon holla ala dalika e dow ko yidde nde woni base dina ka ɗimmel ngel ma aqsamul mahabbati attabiiya koyete yidde attabiiya naturiel no woodi ɓe waɗɗon question en jabaki en ɓenni ma almahabbatu allati sawwa almushrikun bayna allah wa bayna alihatihim fiha ko kamɓe namdi wona enen namdi ko honno e yidde nde andanɗa hoore mushrikine fondi sanamuji maɓɓe ɗin ɓe fondi ɗon e allah ko honden yidde neɗɗo yidde ko yidde wonno wonno ko holɗum e yidde woni sababu haɓe fondi allah e allahji maɓɓe ɗi ɓe namdi kadi ma alamatu ko honno woni ma alamatu hoko woni maneji mahabbatu l abdi li rabbihi neɗɗo omo yiɗi joomi makko ɗum kayɓe namdi mana tawakkuli hoko woni yete mana tawakkuli o ma aqsamu tawakkuli ala gayri illah
فكي وكل عرفنا الله في الدنيا لنامني هل فعل الأسباب ينافي التوكل ما بي نام ولا بي أنه لا بيّن ذلك فنجنا دي فنون دي فوي دي نام نتاكد ينغلا دي حاج جهن أي فو فو يرد دي مرخو الله ولا ينم فاهمين hande ene yidi famde holdum fari fof e ma en yaw yilade ter holdum mana al isti'aza ma al dalil isti'aza a'udhu billahi minash shaitani rajim a'udhu billahi as-samii al 'aliim ngadde hokol mana mudum hok yana e goddo kongo ma en kal ko de mana al isti'aza wa anwa'aha ma al dalil none di ko de isti'aza innoneji mudum wonde dalili bi mana isti'aza na wadi koyde kalifeji isti'aza wa anwa'aha ma'a dalil ma en kala ko wete ma'na zabi ma'na zabihi hirsugol do kadi na wadi deba seda hirsugol bayti be yam hirsugol tenede hirsi kirse horo mo jafa e dewal donc ko wana kala ko woni dewal ton jondata ki sana goddo seda nana gobe ne wiide mi hirsani baba yam mi hirsani nana mi hirsani kodon ha kawamde ma fijino de mi hirsani o ngari dum do foyde nandu ma ardo fofi nyindi dum mana zabihi wa aqsamihi e pechimu kana tahaddathu az-zabha wa aqsamahu wa hal huwa min al-ibadati ma ad-dalil mera kan ko hirsugol fo woni dewal wala wala hirsugol fo ngadde kadi dalil mana an-nadhru sanatahaddathu aidan insha Allah mana ko de an-nadhru wa hal huwa min al-ibadati ma ad-dalil mera kan takkude wedde promesse fodde ne ko dewal jangoma mi okki hunde ndo mami walle mango dum do mere dum do wonti dewal wala wara dewal dum kadi na wadi subha ko do wajibe nafir non ko wete azabu e ko wete al istighatha e ko wete an nadhr ko do be nafir bari offense ko wete cheikh al islam do wadi offense cheikh al islam muhammad ibn abd wahhab wala ibn taymiyah do na wadi subha wonande yimbe jingi be subha ma en kal ko wete mana al inaba توبغول مع الدليل نمي توبي مي توبي كاي مانا الخشوع والخضوع مانا ينكي نقول كانيغي هيلين كينار مع الدليل ندو هو ان وودي والفرق والفرق بينهما بين الخضوع وبين الخشوع انا وادي كو يتي فرق نجهن الاستعاذه الاستعاذه هي الالتجاء والاعتصام وحقيقتها الحرب من شيء تخافه الى من يعصمك منه الاستعاذه قوه الاستعاذه هي الالتجاء ونبقى بالامن بيد حن ننجتا ده هو ده هد شغل مودو ولا اعتصام تمد هو ده ننغدو حتي ده ودو كرامبوني بون واعتصم بحبل الله جميعا نكي دو قوه الاستعاذه الالتجاء كجوني ران ولا اعتصام ننجتا ده وحقيقتها الحرب كدوغول تامي شيء تخافه كدوغول هو ده هولدان ila ma ya'timuka minhu yahuda lana dandu ma yumu dun do wete alisti aza fal musta'id billahi nado molato Allah fal musta'id billahi wal muharib lin nado dugudo bima yuzihi kana farlamo aw yuhlikuhu wala kana halkamo ila rabbihi fada joymako malikihi e jeydomo falaja'a joni ila Allah o bakika Allah ويستجير به وموله الله قال الله تبارك وتعالى قل اعوذ برب الناس ذي محمد ذي ان اورد ان النبي ميد مولاي جيري يندي دوندو واي دليل جومر تبارك وتعالى وي واما ينزغنك من الشيطان فتيب بفني ما اتي امرك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله الشيطان سو مرتنيما وفودي ما هابي كو يتاندرا مت مولا الله انه هو السميع العليم يا الله يمير دوكو يته التجاء كويته كاد مولا رادم ولا يجوز ولا يجوز للانسان ان يستعيذ بغير الله سلتان دو مولا روكو انا الله فيما لا يقدر عليه وحتنا ني دون الا الله كمن يستعيذ بالاموات يبي كوين يبي فام نو فابي بي ماي اند غوبن جيري ورا دون نتا fam no rade ko rakkam tan ko dandan tan ko molam tan kono bonodo to wona wurdo ko mayde yaltu aduna
goɓɓe ni watti hannde jom leloyaɗo ɗano yara ko kabariji to ɓuri heewde e laabi ko wiyete dorogol mutasawuf dorogol mutasawifa ɓuri heewde e laabi ɗiɗi hewini koye ɗow gagneji min wiyta gagneji dow ko berɗo ko genale ko toon ɓe heɓoyi ɗum labbude ɓe heɓa toon ko hunde ko wiyete farir labbude ɓe heɓa toon ko wiyete déviation déviation so neɗɗo yehi leloyima ko kabariji o yehi toon o wiyomo rewa allah mo ɗufno allah mo nodda ko wona yimɓe kabri ko wona allah mo nodda yimɓe omɓe kabri ɓe aɗa sikki sheeɗane ron ko wurtede makko oɗo sikki ala sheeɗane wurtude e makko sheeɗane feeñanama toon wiya ko kan woni allah walla kan woni waliw ɗum makata o tambin hoore mani o man yasu an dicri rahmani nuqayyidu lahu cheytan fa huwa lahu karim allahu akbar no hulɗini bandiraɓe julɓe kedde ɗum noon enen fo en foti wadde koye hannde français ko wiyata ko nous devons être vigilants wallahi nous devons être vigilants moyen de erreur sa waɗi daɗo a waɗi lâché seeɗa tan wadde concentré kaɗo diile tan ko ɓuuri hewde ko ñande fof a yiyay kutta tan ñande fof noon eɗen tatogal kono so accan tan wadde do woppuɗo oɗo diine l'islam o tan yeeɓoɗa seeɗa windoɗa a warano concentré ɗum waɗi hanki en jangguiɗo ko wiyete histoire ashabul kahf ha ƴitten ko wiyete ibara kono hay goto windani goɓɓe nangui ɗum ni ko sama kala wona haale wallahi ibara mawru nani hen ko wiyete jangguine ko wiyete fadlu mourafaqatu al akhyari assalihin ɓuural wongal e wondude yimɓe moƴƴuɓe to jangguiteɗo hay sinno o ala famata ñande fof ar jorɗa wallahi ñande fof woda ko allah famnan atan jorɗa goɓɓe ne woodi heeɓi gandal hannde subaɓe goɓɓe ne woodi tinnare mum heeɓi gandal wallahi ɓe heeɓi gandal ɓeɓe heeɓi gandal e muɗum e joddaki mum haynoko meeɗan no yiide ayi tasisa nani e réseau sociaux a wawi yiide ɗo ganda no haala ɗo joni ƴetta financé maɗa 15 minutes hokkama aɗa heeɗomo a jogui bikki ma o e kaye ma o heɓay ɗon darta winda heeɓa woɗa ko nattorɗa e makko so tawi ala ɗon bikki ala kayte an hattaani windude ƴettu portable ma waɗa restré ko haalata ko ha gayde so yeehi ha janggo walla faɗi janggo walla inchallah dalla semaine a wawi hebde tan kala nde keɓɗa tanguel seeɗa ƴetta ko wonoɗa restré ko ƴetta bikko winditɗa ƴetta e makko kongol ɗum ɗo fof il faut ƴeƴƴa heeɓa ƴewno heeɗirɗa gandal kono ɗum ɗo fof ene haajume ala mi wata restré taw ɓenninoɓe windade an anda anda windata saɗa ɗiɗi he wonde hono boukari e wano ni a waɗa feere jogoɗa bikki ma e kayema woppa ɗiɗo téléphone ngaji kala ko haalte ko winda ka hono ɓayta windata watta restré kadi walla faam aywa ɗo noon o holli ɗo so tawi a heeɓi a huwodiri e sheeɗano koye a rutte allah kono noon wala yajuse lil insane an yastaide bi gayrillah famnorade ko wona allah fima la yaɓdiri ko hattunani alayhi dowmunu illallah ɗum sellata famnorade goɗɗo ko o hattunani kallahi yastahisu bil amwati wonono ɓeeɗo jeriboraɓe famnor toɓiɓe mayɓe wal ghaibina e yimɓe wirniɓe fi daf'i durri e duncugol ko wiyete lor anhu ga makko jippiɗo e makko ɗum ɗo wiɗen ko la yajuse wona al istiada al istiadatu haqiqa tan talabul awni ko ɗaɓɓugol ballal minal makrubi immorade e suniɗo o yani kanko suniɗo heɓɗo sunaɗo o mo ɗaɓɓa ko wiyete assistance ko wiyete taqwiya ko wiyete al awn omo ɗaɓɓa ɗum wa gayruhu eko jiida e oɗo al makrubu neɗɗo fof nodduɗo ko wiye waɗɗo iltija waɗɗo istiada yiɗi ko yiɗi ko ballal bimana fahiya ammu min al istiada al istiana afwan al istiana ande jangi istiada joni noon oɗo istiada e istiana ene ɓanodiri istiadatu mbiɗen ko al iltijao wala itisam amma na al istianatu talabul awni ko ɗaɓɓude ballal min al makrubi e neɗɗo suni ɗon wa gayruhu e jiida e suni ɗo min al makrubi wa gayrihi fahiya ɗum a ammu ɓuuri huɓutude ɓuuri nawde wadde généralisé a ammu ɓuuri huɓutude minal istigasa nde famnugol kano ɓuuri humude ayi kullu man istiana kadi istigasa laysa kullu man istigasa istiana ombo wawi refude kullu man talaba al awna fakad istiasa laysa kullu man istiasa istiana ɗo ɗum o yima a ammi kano ɓuuri nawdi mbi mana ɗo so neɗɗo waɗi o muwolima e neɗɗo mo wawi mo walate ko fi fiya ko goto tan kono amma tawi ko assistance ɗaɓɓuɗa assistance o holli kadi a ɗaɓɓi ko wiyete faabede ballal yanon sa ɗaɓɓi ko wiyete ballal ballal ngal nawri hay faabede nde kono neɗɗo wawi nodduɓe faabede tan kono a ɗaɓɓiɗano wallude gueɗe maɗe fof noon fan
وهي أنواع وهي أنواع بمعنى الاستعانة أنواع إن هي واللي واللي تقول الأول الاستعانة يعني الاستي فهي عام من الاستغاثة وهي أنواع قوية الاستعانة فأنواع قوة الاستعانة بالله هنا والنراد الله ونهله فرده فاهمته قرآن يرى آية عند القرآن بانيته الترتيب بسم الله koy inda Allah tayidi nyambe jol wida bismillah fi tukum da walli roha mi nyaama ko inda Allah walli roon dole Allah bi hawlihi wa quwwati ada winda ya bismillah ko Allah walli ko koy bawul isti'ana no bi yata bawu ko bawul isti'ana al isti'ana walli norada billahi Allah wahiya al isti'ana walli norada al mutadamminatu mo bi do e modul li kamali timmal adzul yankinar fitiko joma mi wawa fudurima inda ma adzul من العبد يمشي أول ربه جو مقر تعالى وتوي والتفويض كان يجند الله بولد الأمر فيه إليه فادي الله وندون بسم الله وند ويتحول قوة فوق أيتي الدنيا الله الله أكبر بندرا بجول يشدو لأن القرآن يفوي جتين دفع فير جول جول من يام ونبي بسم الله ينقر في شمت من بسم الله نوح الذي القرآن إنه كان عبدا شكورا عند بيسا نوح يا ما عبدا شكورا نوح يا ما سنا بسم الله ويرى سنا بسم الله ومل شيطان ميدان سرون جلد ما هو يجي بيد بحاجه الله مبار ثم واتو تشم جماكو بسم الله كلا كو وانا كان نوح يجي تا كون انم بيدو انم كاي ميم بيدو سون كودي دو بي انم كاي ميم وولي جودي ني وادي ويتا بسم الله هودي دي كيو دي لين تعالى ويتا ان شاء الله ها انا وادي كان كويتا سير بوغو كويتا ان شاء الله وبإذن الله بوب كان فامرا جانغو ميما ني جوي ارد ود درس ميما ان شاء الله نعري درس كوني ويت كون ساي باذن الله جانغو ميما ود درس ديما انا انا اجومي انا نكون داوي باسكي كو سير دو كويتا ان شاء الله اي كو ويت باذن الله koko hunde ne bani adama wada ko ada way arda jangina jango insha Allah jango mera insha Allah amma non mi juure mi jorti ko wete holdum debbam hebani biddo mi jorti ko holdum biddo ah bi iznillah mi andi mam hebid bi iznillah ko Allah gollata ko ko bi iznillah an ko golda ko insha Allah sallallahu alaihi wa ma tashauna illa ya sha Allah من سبحان قانون الله سبحانه وتعالى تعالى ولو ما اصاب من مصيبه الا باذن الله جانغولا دوغور تشغود ويتا باذن الله جانغولا نجن دامي جانغولا باذن الله نواي فبو جان باذن الله نواي فبو جان فاني بايت وودي كو جودي الله اما تاكو نان غلو يا بي ان شاء الله ونن دون بندرا بي جله شدو او ويدو كو هدوم الاستعانه بالله الاستعانه المتضمنه لكمال الذل من العبد لربه تبارك وتعالى وتفييد الامر حكم فيها اليه فاد الله واعتقاد في بغول حبيت بغول فبرد كفايته الله نهجه ام يلا كانكم اي ومن يتوكل على الله فهو حسبه وهذه لا تكون الا لله استعانه سلم ذا سونا كنا الله كن كاي فينينا فينينا نندن بنين درس مدن بيدن الاستعانه بالانسان بما يقدر او بما وهبه والله الله ركم بما امكنه فالله نوينه ليس شركا ولا شرك ولا موسى فاستغاث وولني مكان طبق كويت العون عند فوين وين سل بان دين الاسلام ودليل قوله سبحانه تبارك وتعالى اياك ان تنتن حسر نعبد من دعوا تكون حسنانك واياك نستعين الثاني الاستعانة بالمخلوق ولي والإصرار نتساقار على أمر نفياه يقدر عليه مهتن فهذه تنظر مشروعة نكوك لاولنا الذين نكو يقبل الله يمير إنسا قرآن يولي به وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم العدوان وإن كان على هنا نبطه هند نيسا هند أنفوه رندي أمويه أمولي أن يهيت إن دي وديهيت أن يهي أن دوئيما walla ni tay ustati yi to hande wadi tan waji o tikini yi o do neema yi de jarma yimbe be holli kadno sunna wadi no sunna en wi to tay neddo jibini rama holla fodo wadi han jon jon kadi boyta yalta da hawra goddo wi ma dan ko bida be yihi ka inde hande de yidon duwa
ya defande ni dina dam yobe yabe nyamo yobe be wadi bida mi andan de rendu tene bay jure nati rendu en jogi ma watu famde dine men ka hasu de mayi hande ko antango tay mayi do ma wallahi wona nuko yi hande hande o yima ko sanne be mayi wonde ko accu tan so hawri ko jere du wondamo ka kamarshe walla ka lawul ala droit yata galle ma ko du wondamo en hande jangude ndu bandiral julli seddu hala ene namni be ko jido ma kay so hebi musibe kay ada way wadde ma fi ti wona bay ja aray don ko galle makko jima e may do walla walla mo lutude walla itto mo nawon ko ka jama julo mo e ko nende de gede fon wadde kon so wondi gadi hay dum gadi wadde sa kar jone en hulbini de nanda ta faren de ene jangay de beede badondirde ko de jangay de beede sarondirde hala mi mi fami ranon de na way no bindi bi famdi ha burti gadi famdi gol bindi kono way ayyo allah faabo allah hokke en bindi en ne kata anjien do on darte tan de vraiment on darte de o ma uridi illa al islah ma sadaatu wa ma tawfiqi illa billah wa ta'awanu ala al birri wat taqwa wa la ta'awanu ala al ismi wal udwani juldo musidama ene ja droani e de o makko sota o noddima ko nodduma ko ko hunde mashru' so yima ya tawdu ne tawdu ma hen na wal ijabatu da'wa ene ja hen ya allah faabo en do en benni do eden jaa yewde darnde joni yeto sola jadi insha allah الاستعانه بالمخلوق على امر فيها يقدر عليه موالي فهذه مشروعه كقولوا دينا ولنا ندو وان كان على خير تتوني كو مديره ومحرمه ان حرمنا ان كان على شر تتوني كو بونه هي كو ودان كو وانا هوند مشروع شرعا وانا هوند يميراند على تلسا والله ما هند ودا سي سي تلسا دي هندون on jide qala allah tabaaraka wa ta'ala wa ta'awunu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awunu 'alal 'udwan wa ta'awunu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awunu 'alal 'udwan 'alal ithmi wal 'udwan nawayi hokon jide non ana fe ne windi amudi ella na donde allah ay dundo kado diya ci den jangadum ene hani ci to do buran so ne jangado ne fodi hedde yinaagal badra dum seddu ngol do leñol won ko ngol hokka ko leddi go didi hokka ngol do leñol allah wi inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun minen jifi minen rena en ji o do masino bonniri do hay bindugol ci kayne feel kono ronki do kono en jangina sharhu wa ta'awuna 'alal birri wat taqwa wala ta'awuna 'alal ismi wal 'udwan kono na du winde do wa ta'awuna 'alal birri wat taqwa wala ta'awanu 'ala wal 'udwan wal 'udwan kono dum biden nedo wana do sudum tawina jangina horo mu wade fere fado karamo ko ben jango dadum fo karamo ko kado dina ardi fay amana mbollo leñel wonko Allah rokkido ko wede sanad yawtan hadith goto nerado mere Muhammad kala mo nanda hebi ijaza kala mo nanda wiyama hafiz kala mo nanda wiyama muhaddis hadith goto nerado Muhammad alayhi salatu wassalam tay ko hadith ko kongudi tati qul amantu billah thumma istaqim o do hadith goto sa ƴeewi yaltinde hadith o al mukharrij ta jeewi en sababu o do hadith goto o andi chapande jeena yo neddo wala chapande tata neddo wala wiyen temede dido neddo taw mo andi dum feere ko mo andi ne mo mandi ba mo hayo toyi ne la dare alayhi salatu wassalam wete sanad nyande mi naati facebook hawrum do e duddu al hasan duddu o do murtani hande o do suka kewdo gandal fekka do hande godo rendo no heewri gandal o do suka no hunuri imara leda al arabe goto jukki e makko yo halan dun hadith ne rada mere alayhi salatu wassalam hadith o mi jidi hadith o mi jidi hadith subhanallah hadith o jutan rabbi en fi kon o gorko dew nangi hadith o furu halde do jetti ko cerno makko janginda mo o jetti o hali o hali arabe nuduno do mo waddono kon fetto heddi en wol en wulato wondo en fetta aw yu tayna nara mere alayhi salatu wassalam tibtili wa hadith kala di yimbe nangire fo jitini do hande e yi hande yimbe ruggobe bukhari e muslim ne yedda dum haqiqatan wa wa haqiqatul ayy qur'an wa jitul hay hadith ne nara mere alayhi salatu wassalam
Allah walli hanki en yi hanki exemple hanki do hanki rondi do haddo hen go e rokan hadith eden kunni hadith eden andi hadith eden gollido kono eden se accira no wonde yaltinde ko te sanad imrade nelade be hayyo to nelade be alayhi salatu wassalam wallahi billahi cierna mena be wete cierna be wawa halde hay inde yaltibe hadith eden parce inde mabbe de inde be wona go hanki inde wotere hebi do e rukay halde inde kono e tawi dum do fo beedo be siridu ha labe be yitti sanadu ha laaji be jantini hadith on be hollimo ko darjama ko sahih walla ko muallal walla ko da'if walla ko woni ko hasan be ngaddani hadith do bukhari walla to abu daud sahih abu daud sahih tirmidhi ngara tan etta janga ci kako do hadith o haaji kono wallahi sa yona ma jango do hadith ma janga temedde jeena en neddo pour hebde o do hadith jotta ande laa mere muhammad alayhi salatu wassalam en wodi hen worbe be mbaawa halde inde mudum inde den windurini e mbaawa halde ene ko beedo yawete den ko beedo yawete den ene yawwo beedo en jiwo do qur'an haysino ko ereel gotel wadda hen juri bi don be jabantama kajjata be wattuma e lawol hadith ne laado sa fuddido haali ko wana hadith ne laado yada ko yimbe fokko e mudu na mus ha yimbe fojjata ko wadde trouble hankane ronki andu ko hal parce hadith o bonni do hankane ko wanda haldo ko natta ko e mabbe enen beedo fodo den ko jaado dum ne jarnen do meden julen do annabi jo beedo duwana den beedo astade be adi be taalo dina hono no Allah wiiri hankini walladina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim aydo do woni du'a meede de jottina darsu meede ay we ngandi ay o ko be falji don ko dun ko jumre won don kullu bani adama khata'un wa khayrul khata'ina tawwabun wa nadun bima yani wahid al isti'anatu bandirabe julbe al isti'anatu wal murade bil amwali mabe الاستعاذة بالاموات والنوراد مايبه مطلقا فس تيو كامبي تي يويتا والدا او بالاحياء ولا وربه ولي نان دبيرابي بالل على امرين فياك غائب ويرنيدو لا يقدرون به وحتراني على مباشرته استمرد دم غولدي اون دون كناميدا كو فهذا الشرك كو شرك كو وردي مايدو كو ويرني لانه لا يقو الا من saxin walli trogol abul ballal yawata yande sona en neddo ya atagidu mona fidi e berne mudum mo andi mo walli robe kono mo andi anna haulai de ha anna li haulai tasarrufan afwatan takirde ballal sona mo ganduda ene jogani ko wete tasarruf bi mana mo way wadde wallu deme khafiyan fil kauni ko dunde ayde li annahu la yaqau illa min saxin ya taqidu fiddo yani walli torade goddo dabude dabirde goddo ballal kewata e neddo suna neddo mo gannada horema ya taqidu mun fiibi anna li haulai tasarrufan khafiyan fil kawn hona kala ndi yida yimbe walli noro yimbe be e fiibi mato ben wonko way sansude ene way yiirude aduna on ene way sansude programme o du addata be walli noro den sey dum wada hasha wa kallah la yaqdirun al isti'anatu bandirabe julbe teddube bil amani golle al mahbub yidani ila allah ta'ala فهذه مشروعه من بوليجي يداري كا الله ولي تراده دون ولي دبير دون يبي ولي دون مودون انا لاودنا كما قال الله تبارك وتعالى استعينوا بالصبر والصلاه بل نوردي جولده بل نوردي كدي ها جوني اي مونال اي غاردي هادو درك مون دبي جولده سير وبالله تعالى التوفيق واقول ما تسمعون وبالله تعالى اعلم